Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela hetto mbela, Jamma Bela wona laccire saño saha ngela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo Daarul Aladin, fitirla kawniika. E siftinde tan kadi haa hannde Daarul Aladin ko deftere nde mawɗo men, musidɗo men, professeur Abdoul Malal Diop. En calminiimo ɗo pilten ɗo ngol ɗo lefol. Ɗum noon eɗen njokka haa hannde ɗo ngoppirnoɗen ɗo. Ngonnoɗen koye ɗaɓɓaande Aladin nde nunno yummum, yo yahan ɗum to laamɗo, ñaagonoɗo yummum ɓiyum, hono Badrul Budur. Ɗum noon koye ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Yummiraaɗo o waɗiri no ɓiɗɗo yiɗirno ni kala. Yummum Aladin ƴefti feere waɗde kaaƴe dimine, waɗi ɗum e bagiiji ɗiɗi laaɓɗi. Heen wooto ko koyɗo, laaɓɗo, goɗɗo o ɓuri tekkude seeɗa. O renndini ceɓe nayi oon bagi o fiɓi, o welniri njooɓaari ndi. O yehi omo welti Aladin haa ko ɗoon tan waawi haaɗde. Mawɗo jaagorɗe o, jaagorɗe ɗe e yimɓe moƴƴuɓe, sato laamɓe ɓe fof tawa ndawi haa dari e damor galle laamɗo he. Jamaanu jogiiɓe soklaaji e ngal pottital noon ina heewi no feewi. Ɗoon ko bolooru yoondu, yaajndu, lugguru. Damal ngal ina yooɗi, ina ŋarɗi. Yummo naati waɗi feere haa hucciti e laamɗo o, wondude e mawɗo jaagorɗo o, e wondude e yimɓe mawɓe satiiɓe laamɓe o kala to bannge ñaamo e to bannge nano. Yimɓe ɓe ngoni e noddireede gooto gooto, neɗɗo kala e haaju mum. Haajuuji ɗi ngoni e huccineede e ñaaweede haa waktu jonde mawnde nde laamɗo e hoore mum taweteende e yonti, o yaafi yimɓe ɓe, o fayi to nokku makko keeriiɗo. Mawɗo jaagorɗo rewi e makko. Jaagorɗe goɗɗe e yimɓe toowɓe heddiiɓe ɓe fof kooti. Kala arnooɓe kooti, ɓe ine mbeltii e ñaawoore ñaawaande nde, sibu ko kañumen ndañi goonga. Woɗɓe ɓe ine cuni, sibu ko liɓaaɓe. Heddiiɓe ɓe ine padi haa ñande wonde. Yummum Aladin ndeen yii yimɓe ɓe ine njaha, kadi laamɗo e hoore mum naatti, o sikki gasi, laamɗo artata, o faati galle maɓɓe. Ndeen Aladin yii yummum ina arta, ina artiri njeenaari ndi, o ronki anndude hol ko fota artirde to laamɗo to. Aladin ronki hay semmbe udditde hunuko ngam naamndaade neene mum ko artiri, nde wonnoo ko kulnooɗo yo taw boomaare aranaano mo. Yummakko mo meeɗaani naatde e galle laamɗo walla anndude ko waɗetee toon ko, wii ɓiyum ɗiiɗo konnguɗi mbele ina itta ɗum e jaagre. Ɓinngel am, mi yii laamɗo, mbiɗa yenanaani kanko ne o yii kam. Nde tawnoo njooɗinoomi ko yeeso makko, hay gooto ɓilaaki hakkunde amen. Kono no yimɓe ɓe cokliri mo nii, ɓe ɓe bannge nano, ɓe ɓe bannge ñaamo, ina heewi haa ɓurti. Haa ko ɗum waɗi mboɗo yiya yeeso makko maale yiɗde hollitde mi no wayi tampude. Mboɗo sikki caggal nde yehi haa juuti tawi o haaɓi, o heɓaaki ni, o faari to suudu makko, o ɗali yimɓe ɓe heen, o ɗali yimɓe ɓe yiɗnooɓe yettinde mo haajuuji mumen ɗoon. Min tawi mi fuɗɗiima haaɓde, sibu tawi mi tampii no feewi, darnde nde juuti, kono hay dara bonaani haaju men o. Wasata mi rutto toon janngo, haawnaaki haajuuji laamɗo o heewrata noon fof. Gille Aladin ɗi fof e doolnude kaɗaani ɗum kam yondinaade jaabawol neene makko ngol, o suɓori muñal. O welti kam e waawde neeniraaɗo huccitde laamɗo taaɓo taaɓannde adannde. Ɗum hokki mo njorto, ma taw neene makko ma waaw daraade e yeeso laamɗo, yettina ɗum haaju o, so fartaŋŋe moƴƴo o heɓaama. Ndeen yehi haa weeti, yummum Aladin roƴi no wannoo hanki. Omo nawori njeenaari ndi, Kono hannde kam, jaagol ko dimaral, sabu tawi ko damal batirde nde e hoore mum koko uddi. O anndina batuuji ɗi cowat yo artu janngo. O yehi, o habbi ɓiyo. Ɓiɗɗo o hesɗitini muñal mum. Yummo o ruttiti toon laabi jeegom goɗɗi toɗɗaaɗi ɗi, o jooɗo e yeeso makko. Kono ɗum fof e waade noon, o heɓata yiide mo. Ko noon o jogorno woorude kay laabi 100 goɗɗi, so wonaano laamɗo heɓtini mo. Nde tawnoo laamɗo jooɗitto tan koye wullittooɓe, ete yummu Maladin jeyaaka e ɓeen. Ko ɗum waɗi ñande heen, nde laamɗo ummii e baru fayi to nokku to, o wii mawɗo jaagorɗe makko o, debbo gooto ina ara ɗo kala nde njogiɗen baru. Omo jogii ko wayno huunde soomaande e bage ni, o daro ɗo e yeesam ɗo, haa baru fusa. Mbele aɗa anndi ko o ɗaɓɓata? Mawɗo jaagorɗe o, kañum fof e waasde anndude heen hay huunde, añi deƴƴirde noon. Mawɗo jaagorɗo wii, "Aan laamɗo mawɗo, aɗa anndi rewɓe dey kam, ko goytaali ɗi ngalaa faayiida tan keewi addude. O mbiɗa anndi ari ko wullitaade ɗo maa ɗo, ko ina yeeya conndi ndi moƴƴaani walla geɗe bolle puuyɗeeje goɗɗe." Ngol jaabuwol ronki yonde laamɗo. Laamɗo wii e ngol so ari woto yejjitde noddude mo, mbele eɗen nana ko wiyata. Alaa ko mawɗo jaagorɗo o fawri heen, so wonaa ɓuucaade junngo mum fawi e hoore, ngam hollude laamɗo so o waɗaani yamiroore mum nde, yo hoore makko sammine. Hakke Allah e yummum Aladin woowde daraade e yeeso laamɗo, o natti ni miijaade tampere nde. Weli mo heen ko daraade haaju ɓinngel makko ngel, o anndini Aladin ma waɗ ko welata ɗum kala. O ruttiti galle laamɗo, o darii yeeso laamɗo no woowirnoo waɗirde ni. Hade mawɗo jaagorɗe fuɗɗaade habrude, tawi laamɗo soyniima yummum Aladin. Laamɗo o yurmii yummum Aladin e ngal muñal mawngal ngal o seedi. O wii mawɗo jaagorɗo o, "Hade ma yejjitde debbo mo mbiino-maa-mi o nani. Noddu mo ko adii nde noddata goɗɗo, o adoo haalde, keɗoɗen ko o wiyata." Ɗoon e ɗoon, mawɗo jaagorɗo o holli hooreejo ñaawoowo o, tawi oon ko kebliiɗo yamirde debbo o yo naat ngam hollitde mo ɗoftogol mum. Mawɗo ñaawooɓe o yehi to yummum Aladin. Ndeen o yii maande nde oon waɗi nde tan, o rewi e mum haa to jappeere laamɗo to. Oon woppi mo ɗoon, fahri to sara mawɗo jaagorɗe to. Yummum Aladin, nde wonnoo woowi yiide no yimɓe ɓe mbaɗata so ina kaalda e laamɗo o, fii e leydi sujji mbertateeri e jappeere. O woori noon haa laamɗo yamiri mo yo ummo, o ummi. Laamɗo wii, "Aan debbo moƴƴo, mbiɗa yii ma aɗa tawee e batuuji ɗi, aɗa wona ɗo gila fuɗɗoode haa wortoode. Holi haaju ma?" Yummum Aladin sujji laawol ɗimmol kadi nde nani ɗi konnguɗi. Ndeen o ummiima, o wii, "Yaa aan laamɗo laamɓe winndere, hade mi saabtude haaju kaawniiɗo mo sikkittaako, miijotaako gadduɗo mi e yeeso jappeere mum toownde nde, mbiɗa ñaagoo nde njaafotoɗaa mi e peelalaagal am, so mi welaama mi wiya cuus ngaccaagam e hollitde ma kabaaru mo ngaddumi o. Hakke ko ñaagotoomi ko e haawnaade, mboɗo siñña sabu gacce." Laamɗo ñaagii yimɓe ɓe fof yo njaltu haa heddoo mawɗo jaagorɗo, mbele yummum Aladin ina daña wellitaare. Laamɗo wii, "Jooni noon aɗa waawi haalde no njiɗirɗaa ko aldaa e kulol." Yummum Aladin yonaaka ko laamɗo moƴƴi e mum haa rokki ɗum konngol ko tan haaɗi ɗoon. Etee ɗum tan ina waawnoo addande mo kata, Kono omo woƴa kadi holi no suddirta gacce ɗe o waawa faggaade so o yettini laamɗo miijo makko ngo laamɗo jooɗtorinooka. O heɓɓito wiyi, "Yaa aan laamɗo cembinɗo, mbele mbiɗa waawi ñaagaade kaalnaami a waɗataa mi hay huunde so tawii ko kaalantumaami ko wayi e ma no yawaare walla bonneedaagal?" Yummum Aladiin wiyi noon. Laamɗo heɓɓiti wiyi, "Gila jooni mbiɗa anndin ma, mi yaafimaama kala ko mbaawɗaa haaloyde. Haal no weldu ma." Ndeen, nde yummiraaɗo ƴefti konngol, tawi hebliima, sabu anndude cattugol e kulɓinegol ɗaɓɓaande makko, nde o fillini laamɗo o, holno Aladiin yiiri Badrul Budur, gilli kattuɗi ɗum, gilli kaɗɗi Aladiin no gilli ɗi mbayi e makko ni, ɗiin gilli no kaanɗiniri mo, no Aladiin ñaagori yo yettin ɗum to laamɗo to. Kanko yummo, holi ko wi e ko waɗi ngam yaltinde Aladiin e ngo miijo hulɓiniingo, waawngo nanndude e yawaare walla bonneedaagal e laamɗo e ɓiyum. Neeniraaɗo jokki wiyi, "Ko nii dey, laamɗo mawɗo, njaafoɗaa mi, njaafoɗaa ɓinngel am ngel. Haala fof mi haali ngam o woppa ngo miijo, kono o sali. Maw wi so tawii mi araani njettin-mi ñaagunde makko nde, ma waɗ golle bonɗe, hay wartaade jombaani. Mbiɗa yaafnoo ko ɓiyam, sabu mum wonde peeleelo miiji ngal ɗo esiraagal toowngal ko." Laamɗo hetti ko debbo o jaŋti ko fof, hettori hakkille, feññinaani heen caɗeele, wonaa koyeera. O seyfitaani ɗaɓɓaande nde kadi. Kono noon, hade o jaabaade debbo o, o naamndi holi ko addori ina soomi e bagi he. Ɗoon tan, yummum Aladiin addoyi feere nde o addornoo omo waɗi e les jappeere laamɗo to hade makko sujjude. O muurti feere nde o holli laamɗo o kaaƴe ɗe. Hay gooto waawaa jaŋtaade mbelamma ɗam laamɗo tini e hoore mum nde o yii ɗe kaaƴe dime keewɗe, dime jooɗɗe, ñilkooje, ɓutte ɗe o meeɗaani yiyde hono mumen. O deeƴi ko juuti. Nden hakkille makko arti, o jaɓi njeenaari ndi e juuɗe yummum Aladiin, omo wondi e weltaare, o wulli. "Aa, ɗum yooɗi, kool ko ɗum yooɗi." Nden o gayni yeɓde kaaƴe ɗe kala, o teɓɓiima ɗe. O anndi wootere fof ko jarata. O hucciti e mawɗo jaagorɗe makko ɗe, o holli ɗum feere nde. O wi, "Ƴeew, njaɓaa no njaɓirmi ni, ko hay gooto waawaa yiyde aduna he ko ɓuri ɗo yooɗde, ko ɓuri ɗo timmude." Mawɗo jaagorɗo o jarribaa no feewi. Laamɗo wiyi, "Hol ko mbiɗa e ndi njeenaari? Mbele ndi haandaani e ɓiyam o? Hami waawa rokkude junngo gadduɗo ndi o." Ɗi haalullaaji laawi mawɗo jaagorɗo o no feewi. Dumunna jawtuɗo o, laamɗo fodiniino ma rokku suho debbo, suho gorko mo mawɗo jaagorɗo o nehi. Wonaa meere waɗi mawɗo jaagorɗe naatde fitina, sabu mbelamma njeenaari ndi o rokki mo ndi ina waawi sababunde o wayla miijo makko. Mawɗo jaagorɗo o tukki e nofuru laamɗo o, ñuumbi wi, "Hay gooto waawaa yeddude wonde njeenaari ndi ina haandi e Badrul Budur, kono njinnoomi ko ndokkaami lebbi tati, mbele mbiɗa annda ɗo keettirmi. Jooni faade ndeen, mataw ɓiyam mo wiyo, mataw ɓiyam yii hono ɗum, ina gasa tawa dañi njeenaari ɓurndi njeenaari Aladiin ndi, tawa hay aan a meeɗaano yiide hono mayri. Laamɗo fof e yenaneede ɓii mawɗo jaagorɗo o dañata njeenaari mbaandi ndi no ndii ɗoo njeenaari, jaɓi ɗaɓɓaande makko nde. O hucciti e yummum Aladiin, o wiyi, "Debbo tedduɗo, aɗa waawi hootde, kabra ɓiyo, mi jaɓi ko haali ko, kono mi waawaa siinude dokkal ngal ɗoon ɗo mi heblaani ɓiyam Badrul Budur. Heblaade mo ina ɗaɓɓi lebbi 3, so ndeen yontii ngarta." Ndeen yummum Aladiin dañi mbelamma mawɗo, sabu dañde ko sikkaano. O sikkunoo ko adii fof ko waawataano yiide laamɗo. Jooni noon, o haaɗaani tan e yiide mo, kono o dañi hay ko ɗaɓɓatnoo ko. Omo waawnoo sooyde, ko fawri heen kadi gacce mawɗe njana e makko. Geɗe ɗiɗi ngaddani Aladiin faamde yummo ardi ko e kabaaru belɗo, heen gootal ko artude mo law. O woowaani artude oon waktu. Geɗal ɗimmal ngal ko yiide yeeso makko ngo ina laaɓi, ina ranwi mbelwelto. Aladiin wi, "Ooy neene, mi ɗamminto ne walla mi maayat sontaare goddol?" Ndeen o mbuurnitiima, o jooɗiima e diiwe he. O wi, "Ɓinngel am, hade mi mottinde foofaangu ma, mbeɗa anndin ma poɗɗa tan ko weltaade." Neeniraaɗo fillini Aladiin no geɗe ɗe kala njaarunoo hakkunde mum e laamɗo, haa teeŋti e ƴoƴe ɗe o lelni ɗe e qiima njeenaari ndi, no wayi heewde semmbe. O heɓɓiti o wi, "Ko kulnoomi fof, hade mawɗo jaagorɗo o ruŋtinde mo haaju o, nde wonnoo o tukkiima e nofuru laamɗo, woodi ko ñuumii mo hade mo jaabaade mi." Aladiin sikki ko kañum ɓuri weltaade e kala ɓanndiyanke. Ndeen o nani oɗo kabaaru. Aladiin yetti neeniraaɗo o no feewi e nde tampere nde o fawi ɗum. Ɗum fof ko sabu haa o daña sago makko. Jooni noon, heddii e Aladiin e miijo holno heɓrata feccere fittaandu mum ndu. Lebbi 3 ina keewri mo no feewi, kono o muña tan e wondude e njoorto, tawde ko laamɗo o wi, konngol mum mo firtotaako. Ɗoon ɗo woni e limde waktuuji, ñalɗi, jonte haa e sahaaji, sabu makko heppude ko lajal ngal timmata. Tawi aroyi e lebbi 2. Ko e oon dumunna noon waɗi jamma gooto, yummakko yiɗi huɓɓude fitirla ka, tawi nebam kuɓɓirɗam alaa e galle he. O yalti ndaartoyde. Ndeen o yehi haa to nder wuro to, o tawi kanngo fof e ngo woni e mbelemma. Jeeyirɗe ponnooɗo uddeede, o tawi ko ina uddita, ina ñaante piindeeji e beremlefi. Ñilki ñilkooji ina peewne, gooto kala ina hollira mbaawka e ñeeñal e coftal mum. Gooto kala ina hollira maale weltaare mum. Laabi ɗi tawi keewi konuyankooɓe joom keɓtinirɗe ina mbaɗɗi dimaaɗi kaɓɓaaɗi haa ñiirɗi. Yimɓe taamariyankooɓe heewɓe ina cati, ina njaha, ina ngarta. O naamndi jeeyoowo mo tiindi to mum to, holko woni sababu ɗum ɗo? On wi, "Ii, i jam debbo moƴƴo, oto ngonnoɗaa? Mbele a anndaa ko kihiiɗe hannde ɓii laamɗo jaagorɗo o resata ɓii laamɗo hono Badrul Budur? Jooni jooni o haljiti ɓuuɓteede, ɓe koniyankooɓe toowɓe nawa mo galle laamɗo to. ko toon lenngi ɗi mbaɗata. Yummum Aladin naniraani ɗum jam. Ɗoon e ɗoon, o arti galle maɓɓe, omo fekkori. O tawi ɗoon ɓiyiiko mo kabaaru bonɗo jogori yettaade. O wi, "Ɓinngel am, geɗe ma fof mboni. Njoytinoɗaa ko e fodoore laamɗo nde, ndeke laataaki." Aladin heɓɓitii wi, "Neene, hol e geɗe ɗe laamɗo o siinata fodoore mum, holno nganndirɗaa ɗum?" Yummo fillanii mo no ɗum fof yaarunoo. Ndeen Aladin nani oon kabaaru tan, yoorti wayno mo jamngel ƴiiwande yani e mum ni. Sinno ko goɗɗo wonnoo ne kay, ko ni wayata, kono kiram cuuɗiɗam haɗi mo ɓooyde e kaan ngonka. O siftori ɗoon e jonnde he fitirla ka, ka ngannduɗaa ka nafoore mum mawnde. O dukaani, o ƴettaaki hay gooto, wonaa laamɗo, wonaa mawɗo jaagorɗo, wonaa ɓii laamɗo. Alaa ko wiyi neene makko so wonaa hannde neenoyi, ɓii jaagorɗo o weltorta hono sikkirte ni jamma o. Heblanani hiraande, miin mbiɗen to suudam to. Yummo faami Aladin woni koye ƴeewde so tawii fitirla ka ina waawi haɗde dewgal ngal yettaade haa lelde. Ndekete yummo fuujaaki. Ndeen Aladin naati suudu mum, o ƴefti fitirla ka, o woogi ɗo woogannoo ɗo. Ɗoon e ɗoon, jinne laafti yeeso makko, wiyi, "Holi ko njiɗɗaa? Mbiɗa hebli wonde maccuɗo ma, no kebliriimi wonde maccuɗo kala jogiiɗo ka fitirla, miin e maccuɓe fitirla ka woɗɓe ɓe fof." Aladin wiyi, "Eey, a jaaraama, kala ko coklinoomi a addanii kam, gila e ñaamde haa e ko nanndi heen. Jooni ko huunde wonde. Mi neliino yo mi rokke ɓii laamɗo hono Badrul Buduur, mi resa ɗum. O yehi haw fodani mi. O ñaagi yo mi muñan mo fodde lebbi tati. Jooni noon o huuraani fodoore makko nde. Jamma hannde suka debbo o koko hurtoyto ina rokke ɓii mawɗo jaagorɗo o, sikki alaa heen. Njiɗmi ko so yombayɓe ɗiɗo ɓe leliima, ngaddanaami ɓe kamɓe ɗiɗo kala wondude e leeso maɓɓe." Jinno wi, "Kalifam, ma mi waɗ ko mbiɗa ko. Aɗa jogii goɗɗum ko aɗa yamira mi kadi?" Aladin wi, "Jooni ko ɗum tan coklumi taw." Jinno wirni. Aladin yalti hirtudi e neene mum, ina wondi e deeƴre no wowno waade ni. Nden ɓe ngayni, o woni e yewtidde e yummiraaɗo ko fewti e dewgal he. O anndini yummo dewgal ngal ko huunde nattunde e soklinde mo. O faari suudu makko, mbele neene makko ina waawa ɗaanaade. Kono kanko o ɗaanaaki, o woni e fadde haa jinno arta caggal nde siini yamiroore o rokkuno ɗum nde. E on dumunna noon, geɗe kurtungu ngu fof tawi pewnaama to galle laamɗo to. Yimɓe mbelni haa tampi. Nde yehi haa huunde fof timmi, mawɗo moraaɓe wondude e ɓii laamɗo o, nden ɓaaji ɓii mawɗo jaagorɗo o tan, on sorti. Kono yanke keptinaaɗo o naanni mo to hoɗorde Badrul Buduur, joom suudu makko. Eɓe naata suudu e nder suudu, haa o yettoyi to leeso njombawru. O adii lelaade. Caggal ɗum, debbo laamɗo ina ardi e sete rewɓe woɗɓe, wondude e ɓii laamɗo o. O nawi jombaajo suudu mum. O Omo salsalna no yombayɓe maɓɓe ngowi waɗirde ni. Debbo laamɗo o walli mo ɓooraade, lelni mo e leeso alay sago. Caggal ɗum o jaɓɓii mo, o ñaaganii mo jamma moƴƴo. O yalti kanko e rewɓe ɓe, o wattindi yaltude. O uddi damal suudu. Jinno ina heppa ko yettoto, mbele ina siina yamiroore Aladiin nde. Hade gorko waawde hay moytude joom suudu mum, tawi jinno rondiima leeso yombayɓe ɗiɗo ɓe fukkoyi to suudu Aladiin. Kaawis mawɗo jaggi ɓe. Aladiin kam nde wonnoo ina jooɗtorinoo ɗum, dañaani heen hay sunaare wootere e woppude ɓii mawɗo jaagorɗo lelo e sara Badrul Budur. Aladiin wi jinno, ƴeftu jombaajo gorko, cokoyaa mo e nokku nanngam, ngarta subaka janngo caggal puɗal naange. Ɗoon tan jinno difti ɓii mawɗo jaagorɗo o, alaa ko ɓoorni so wonaa simis, nawi mo to nokku mo Aladiin yamiri o. Ndeen o waɗi mo e nokku he, o wutti e makko henndu haa weeti o dillaani. No Aladiin wayi jarribeede e Badrul Budur ni fof, juutnaani haala hakkunde maɓɓe. Ndeen ɓe njehi haa ɓe keddiima ɗiɗo. Aladiin wi, woto hul ɗo hay dara, aan ɓii laamɗo jokkollo. Ɗo ngonɗaa ko e nokku kisal. Miin kala e yiɗde ma sabu njoondaram ma e jarabi ma, mi yawtataa keeri ndimaagu, etee mi yaɓɓataa hurum mawɗo mo potmi joganaade mo. So a yii mbiɗa itte e sagam hami waɗa nii, wonaa yawaade ma, ko ngam haɗde mo pooɗondiranmi o feewnitaade ma, wonaa baam ma luulndi ko fodoore rokkunoomi nde. Ɓii laamɗo o nde wonnoo anndaa geɗe Aladiin haalata ɗe, wattaani heen hakkille mum ni. O hattanaani jaabaade mo hay konngol gootol. Kulol e kaawis koko heɓi mo no addiraa e kulol e kaawis koko heɓi mo. Ko ɗum waɗi o addanaani Aladiin, o addaani e Aladiin konngol hay gootol, o jaabaani ɗum hay konngol gootol. Aladiin heddaaki e kaan ngonka. O ɓoori, o leli e lelnde ɓii mawɗo jaagorɗo. O ruŋti Badrul Budur, omo fali silaama hakkunde maɓɓe, hollitde so huñci mboombaagu debbo o, o foti ko wareede. Aladiin ina wondi e weltaare mawnde, haɗde mo fooɗondirta o mbelem sikkirnoo dañannoo o ni. Ko ɗum waɗi o ɗaani ɗoyngol belngol e ooɗo jamma. Badrul Budur noon, jamma o wonaa noon laatorii e mum. Gila o jibinaa feewde hannde, o meeɗaa dañde jamma baaɗo ni mettude. So en nduttii miijo ɗo ɓii mawɗo jaagorɗo o waali ɗo noon, ma en taw ko oon kadi jamma mum ɓuri haamnaade. Nden yehi haa subaka, Aladiin somaani woogde fitirla ka ni. Subaka law jinno ar no Aladiin wiirunoo ɗum ni. O tawi Aladiin ina ɓoornoo comci mum. O wi Aladiin, mboɗo mi, holko njiɗɗaa yamirde mi? Aladiin heɓɓiti wi jinno, ya addoy ɓii laamɗo jaagorɗo o to mbaawnoɗaa mooftude ɗum fof, mbattaa mo e leeso makko he, nawtaa mo galle laamɗo to, lelnaa mo e suudu ittunoɗaa mo ndu. Jinno o yehi ƴettoyi mo. Aladiin ina immoo, ina ƴefta silaam mum, tawi o arti. O ƴetti leeso ngo, ɓii mawɗo jaagorɗo e Badrul Budur fof, o watti ɗumen to ittunoo ɗumen to. E nder ɗum fof noon, wonaa ɓii mawɗo jaagorɗe o, wonaa Badrul Budur, hay gooto e maɓɓe yiyaani mo, e ɓe ejaani mo ni. So wonaano ɗum kay, no wayi bonde ŋarini tan, ina waawnoo warde ɓe kulol. Ɓe nanaani hay haala ka o haaldata e Aladiin ka. Kamɓe kay, ɓe tinata tan ko jerɓugol leeso ngo, yahde ɓe e yettoyaade ɓe. Ɗum tan yonanii ɓe kulol ɓurtungol. Jinno ina joƴƴina leeso ngo tan, laamɗo ina yettoo ngam ƴeewde no ɓiyum waaldi e jamma njombaw mum ngadiigu e salminde ɗum, duwanoo ɗum ñalawma moƴƴo. Ɓii mawɗo jaagorɗo o nde wonnoo waali ko e ɓuuɓol, tawi ko ko jaanga no feewi. Nden o nani dammal ngal ina udditee tan, o heñi, o naatti e comci makko ɗi o ɓoornunoo hanki ɗi. Laamɗo fayi e leeso he, ɓuuci hakkunde gite ɓiɗɗo o ɗiɗi, no ɓe ngoowi waɗirde ni. O salmini mo, naamndii mo no o waaldi. Kono nden o ƴeewi mo no moƴƴi, o yiyaani e makko hay maale goote kollitooje mbelemma ɓiɗɗo. Wonaa puuñgol ƴiiƴam e yeeso, wonaa maande wonde. Ɓiɗɗo kay ko ina deeƴi tan, kulol e kaawis ina jaggi ɗum. Suka debbo o werlii mo ndaarki sunu e mette. O werlii mo kadi konnguɗi goɗɗi, kono ɓiɗɗo o jaabaaki mo hay dara. Laamɗo sikki o wondi ko gacce yehi. Hay sikkitaare wootere noon heɓaani mo. O yehi to yummiraaɗo to, o haalani ɗum no geɗe ɗe cifori ni. Debbo o wii mo ɗum fotaani hawde mo. Alaa jombaajo mo gacce jaggata ɗum caggal jamma mo wirnodaa o haa weeti. Wonaa ni o wayata ɗo e balɗe ɗiɗi haa e tati. Mami yah toon jooni, mami haawe so tawii o waɗi kam no waɗ ma ni. Debbo laamɗo ɓoorni comci mum, fayi to ɓiyum to. Ko kanko fof ɓuri dañde e suka o ko sikkaano. O tawi suka o ummaaki taw. O ɓuucii mo, kono o haawaa no feewi. Ɓiɗɗo o jaabaaki mo. Bone o haaɗaani ɗoon, sabu nde o ndaari mo tan, deeƴre nde sunu e mbaadi holliri won ko joltani Badrul Budur. Debbo laamɗo wi, "Ɓinngel, holko woni sababu a hollirta weltaare ma e ko min ɓuucoto ma ko? Mbele ine yooɗi mbaddaa ni hay e neene ma? Cikkata ko mi waawa faamde geɗe baawɗe heɓtaade neɗɗo e ko wayi ni. Mbeɗe sikki a wondata e hono ngoon miijo, ma taw won ko joltan ma. Haalanam ko woni. Ittaami e nde ɗeŋƴeere mawnde." Ɗoon Badrul Budur ƴekkiti ƴekkaango mawngo, felliti yaltude e deƴƴere mum nde. O wi, "E neenoyam tedduɗo, yaafo mi so mi ŋakki teddungal ponmi waɗande on ngal. Hakkillam koko diwi, ina jiiɓi jiiɓdu mawndu sabu kaawisaaji ɗi njiimi e ooɗo jamma ɗi. Haa jooni kaawis koko jaggi mi, mi anndaa ko ngonmi taw." O fellini yummiraaɗo o no huundeeji ɗi njaarunoo fof. Gila o ittaa e galle baaba he, kanko e joom galle makko, haa o nawaa to suudu Aladun fakkundu ndu, gorko o no nawiraa ni e no ɓe ngartiraa ɗo, ɗum fof e majaango yitere. Ɗoon kala gasaano waɗde tan haa baaba o ari. Hakke Allah e sunu e mette e ɓitteende fittaandu, o ronki hay ruttude baam makko konngol. O heɓɓiti o wi, "Mbiɗo joorti tan o mettinanta kam, o yiirta ɗum ko waasde mi weltaade e teddungal o waɗani mi ngal. Ma o yaafo mi so anndi mettam e musiiba garanɗo mi o, e no mbaami ni yurminaade haa jooni ni." Debbo laamɗo o hetti ko ɓiɗɗo haali ko no moƴƴi, kono o ronki goongɗinde. O wi, "A waɗi ko moƴƴi nde a haalanaani bamma kaa ɗo haala. Woto haalan hay gooto, sabu so wonaa ɗum wiyetee ka haangam." Badrul Buddur heɓɓiti wi, "Neene, mbiɗa anndin ma hay huunde heɓaani mi. Ko goonga ɓolo kaalantumaami. Aɗa waawi naamndaade e joom gallam ko hono ɗum o haalantuma." Yummiraaɗo heɓɓiti wi, "Mami naamndoyo mo, kono hay so wi no mbiɗa ni, mi goongɗinta. Ittu ngo miijo haqqille ma. Poɗɗa ko werlaade ndaarki, njiya ɗi ñalɗi mbelamma juɓɓinaaɗi ngam welnude njombaw mum. Galle o e leydi ndi fof woni koye weltaare, etee mani duumo balɗe keewɗe kadi. A nanaani ɗi kolli, ɗe liite, ɗi bowɗi e buubaaji oolotooɗi ɗi. Ɗe geɗe kala poti ko weltinde ma, njejjitin ma kecce ɗe kaalantaami ɗe." Debbo laamɗo o noddi rewɓe heblooɓe ɓe, o immini mo. Nden o yii Badrul Buduru ummiima ina fewnito. O yehi to suudu makko to. O wi baaba o, Badrul Buduru o wonduno ko ƴeeƴe, kono jooni fof rewi laawol. O noddi ɓii mawɗo jaagorɗo mbele o loska ɗum. Kono nde wonno on ina jarriba e esiraagal mum e laamɗo, wela suuɗde kabaaru o. Mbelemma ka jokki ñalawma o fof taƴondiraani. Yumma o woni e etaade weltinde Badrul Buduru, kono ɗum fof e waade noon, so ƴeewi suka debbo o tan, o faamat miijooji ɗi o waaldi ɗi ɗaccaani mo haa jooni. Aladin habraama ko kewi to galle laamɗo ko fof. O anndi jamma garoowo kadi ko ɓe jogorɓe yettodaade. Kamɓe fof e waalde e jamma bonɗo hono mo ɓe mbaaldi hanki o. Aladin wi, "Woppirtaaɓe noon tan." Nden yehi haa o fuɗɗiima naatde tan, o hucciti fitirla ka. Jinne o ari, o haalani mo hono ko haalantunoo mo ko. O yamiri ɗum yo waɗan mo ko hono ko waɗannoo mo jamma hanki ko. Jinne o waɗi no wannoo hanki ni. Ɓii mawɗo jaagorɗo waali to waalnoro, Aludin ne leldi e Badrul Budur ina fali silaama hakkunde maɓɓe. Nde wennoo jinne o kadi nawri ɓe to galle laamɗo to. Laamɗo roƴi ngam hompitaade so ɓiyum natti waade no waano hanki ni. Ɓii mawɗo jaagorɗo nden nani laamɗo ina ara tan, heñi ɓoorni comci mum. Laamɗo ari ngam salminde ɓiyum, moyti mo hono no wannoo hanki ni. O wi, "Ɓinngelam, mbeɗe sikki tan hannde kam a wayaani no mbaanoɗaa hanki ni. Ma habram no mbaalduɗaa jamma hanki." Ɓii laamɗo deƴƴi, haalaani hay dara. Laamɗo tawi no Badrul Budur wayi hannde bonde ni, tawi Badrul Budur no wayi hannde ni ɓuri bonde e no waano hanki ni. O sikkitaaki ni, o anndi pellet won ko heɓi mo. Ɗo tan laamɗo naati fitina. O wi, "Kaalanaami jooni jooni ko heɓ ma, walla mi taƴa leggal daande ma." Omo haala, omo siñña, sibu Allah e fitina, omo tami silaama. Badrul Budur ko kulol e gacce hakkunde mum e bammum ɓuri wojje mo, wonaa silaama ka. Nden baaba o yettiima ɗoon, kanko ne o felliti hankadi ne yaltude e daƴƴere wondi nde. O wi, "E baaboy, ya aan laamɗo toowɗo, tinno yaafo mi so tawii mi boniriima needi. Mbiɗa joorti tan moƴƴere ma e yurmaande ma e keccurgol ɓernde ma, ma lomto cehdele ma so mi fillaniima bone keɓɗo mi hanki, e jamma hecci hanki o. Nden laamɗo nani ɗum ɗo tan, fuɗɗi deeƴde e yurmaade mo. E on sahaa o fillini laamɗo ko heɓi mo ko gila e fuɗɗoode haa e wortorde. O jofniri haala makko e wiyde, so tawi aɗa sikkiti ko kaalmi ko, ya naamndo joom gallam. Mbeɗa yenana ma o addane heen seedantaagal laaɓtungal. Sunaare mawnde heɓi laamɗo sabu ngal joljolal muusngal ngal o sikkaano heɓtaade ɓiyum. Laamɗo wi ko tooñannge mawnge tooñmaami nde o haalanaani mi ɗum gila hanki nde waɗi nde. Mi rokkiraani ma dewgal ya suno, ndokkirmaami dewgal ko ya welto, nguura e mbelemma e malu. Mbiɗa joortinoo kadi gorko mo cuɓani maami o ina haandi e ma. Momtu e hakkille ma ɗiɗo miijooji bonɗi ɗi ciimtanɗaami ɗo ɗi fof. Ma mi yamir hoto jamma bonɗo baaɗo ni ngartu e ma. Nden laamɗo naatti to e nokku mum to, o waɗi nulaaɗo e mawɗo jaagorɗo. Mawɗo jaagorɗo ari, o wi on, mbele a yii ɓiye? Alaa ko o wiima. Mawɗo jaagorɗo wi yiyaani ɓiyum. E on sahaa, laamɗo siimtini mo ko joli hakkunde maɓɓe ɗi jammaaji ɗiɗi ko. Nden o haljiri, o wi, ɗum ko huunde laamde mi, kono tan mami naamndito ɓiyo, hami ɓeydo yeneneede. Yah, naamndoɗaa mo haa ƴeewa ko o wi. Mawɗo jaagorɗo o yehi to ɓiyum, o haalani ɗum yewtere hakkunde mum e laamɗo. O ñaagi yo ɓiɗɗo haalan mo goonga, habra mo huunde nde so ina woodi walla woodaani. Ɓiɗɗo wi, baaba, mi suuɗataama goonga, ko wi ko kala ko goonga, kanko Badrul Budur. Kono o haalanaani on min golle bonɗe ɗe ngolliriimi ɗe. Gila kumanaami fewde hannde, mi waawaa haalande on leepte ɗe leeptiimi e caɗeele ndañmi ɗe. Mi haalataa wefteende heɓtiinde mi e itteede mi laabi nayi e leeso lelinoomi, etee mi anndaa ko ittata mi e caɗeele. Aan e hoore ma, ma ñaaw leepte ɗe ndañmi so mi wiima ɗi jammaaji fof, mbaaldanmi koye darnde. Mboɗo woni coogeeri, alaa ko ɓoorniimi so wonaa forokel e nder cuurel paangel. Mi waawata hay dillude ɗo ngonmi ɗo, min fof e waasde yiyde yeesam e ko haɗata mi dillude. Soklaani ni ko mbiɗa yaaññoo e ɗe leepte bonɗe. Mi suuɗataama ɗum kala haɗaani mi yiɗde Badrul Budur e horsinde ɗum e teddinde ɗum. Mi suuɗataama noon miin fof e toowneede sabu resde mi ɓii laamɗo, miin fof e teddinireede ɗum ko maayde ɓurini mi e wuurdude ni. Sikki alaa, ɓii laamɗo o ne no mbaami ni wayi. Kanko ne, ma o anndu ceergal am no fooftinirta mi ni, ko noon fooftinirta mo. Mbiɗa ñaagi ma, baaba, korsa ka mbaɗɗa haa njiitanɗaa mi ngal dewgal teddungal mawngal ni, waɗ feere kadi haa laamɗo o jaɓa ittude dewgal hakkunde amen. Mawɗo jaagorɗo o fof e yiɗde esiraagal wona hakkunde mum e laamɗo o, anndi pellital ɓiɗɗo jogingal, ɗaccantaa mo raha ƴeewndaade kadi so tawi ɓiyiiko ina waawi muñde balɗe mbele nde ƴiwonde ina yawta. Baabiraaɗo o ɗacci mo ɗoon, yehi to laamɗo o, addani ɗum ko ɓiyum jaŋtini ɗum ko e goonga. Mawɗo jaagorɗo o ñaagi laamɗo yo ɓiyum ummo to galle laamɗo to. Sabu ɓiyiiko hoto ɓii laamɗo o jokku e tampineede. Leelaani mawɗo jaagorɗo dañi ko ɗaɓɓatno. Laamɗo o nde tawnoo ko pelluɗɗo, ko pelliɗɗo, rokki yamiroore pijirlooji ɗi kala yo dartine, gila galle laamorgo he haa e wuro he, e leydi he kala no ndiidorinoo. Ndeen yamiroore nde yani, yimɓe ngoni e siimtude, nde wonnoo huunde nde ina yaawi no feewi. Waylo waylo o heblanooka. Ɓe mbiyani, ɓe mbiyani. Ɓe nganndi heen tan kam ko ɓe njii mawɗo jaagorɗo ina yalta galle laamɗo, ina yaltidi e ɓiyum. Kamɓe ɗiɗo kala eɓe ngondi e sunaare mawnde. Ko Aladiin gooto anndi o sirru, kañum noon ina weltii haa ko ɗoon tan waawi haaɗde e ɗee golle ɗe ka fitirla gollanii mo ɗe. Aladiin anndi ko aldaa e sikkitaare, mo fooɗondirtunoo ɓii laamɗo o yaltii galle, dewgal hakkunde maɓɓe ittaama. Ko ɗum waɗi o somaani nii hankadi noddude jinno, sibu omo anndi lelnde wonata ɗoon. Ko woni heen ko haawnii tan, wonaa laamɗo, wonaa mawɗo jaagorɗe, hay gooto e maɓɓe siftoraani Aladiin walla ɗaɓɓaande ɗaɓɓunoo nde. Ɓe tuumaani ɗum ina jeyaa e ko wili hakkillaaji haa dewgal ngal yiƴƴori heen. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.